jam gena waali fini weete men ñande Naasaande 25 Silto ujunde ɗiɗi e 25 ina hawre ɗiɗi dew mawludu 1447 fergo konngudi daɓ wonko waɗate e mbayla tawan farba tawaka wonko ina waɗe e nokku walla e jeyi tawan joom nokku o walla joom jeyi o tinani ma tawaka wonka suusa wadde e kaake neɗɗo so neɗɗo o ina e nokku he Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallene nder heen